Bungi e yase men doyete o mo ganda o ko dindi meden kaw men seli meden Ousmane Moussa Sadio Sangouran mo ganduda o hande o so inde mudum tan haalama ina anda to inde de haadi to e date aduna yankoje de so tawi woni e yewama auto bangi inde goddo goddo hejani ton sabu golle majji so tawi en yewi jungo mako nyaamo woni don ko dindi meden sehil meden bi neene meden mo ganda ko Ahmed Souadou so ko Ahmed Souadou haalama bandiraabe lugur fofu haalama en barkinirima cierna meden jignaade meden mo ganduda o ko galle Cheikh Ahmad Ndiaye en ñeeyin to bangi mako jaamu woni don ko bi neene meden sel meden ko da samanaade Harouna Modi Harouna mo ganduda o so tawi haalama tan leydi Senegal haalama kono leydi Gambie haalama wala ni mbiyen leydi Mauritanie haalama dundi afu haalama so wiama cierna Modi Harouna Modi Harouna ko da samanaade hakkunde gamaaji e leraade tinti non don e samanaade ha e bandiraabe meden be ganduda ko kambe ngoni dundi afu fon di dorno dum non hodo nyalawma ko fada ko so Allah wala do jabi inshallah mo en pam tan fulbe bi golle moje majjata golle moje mayata Allah faydirta te golle payta jom dum non be andi ko lowi ko e ndelo jonde so Allah wala do jabi inshallah ma garande ni hen en totor ko ngol o mo ganda ko bi ne le meden sel meden den men Ahmed Souadou so tonto lobbu la le bismillahirrahmanirrahim bandirabe cakkal di jetten Allah julle nen la sallallahu alaihi wasallam e en beltima jonde ndedo jonde teddude jonde jokere ndam e jonde ne ganduda de si yimbe jiini ma do gandu wodo ko kewi wodo kewi e tele ma ganduda ko ba Africa club ganduda ba darima darde mawnde kono non ba darima findinde ko mawni woni emission ma ganduda dendi Abou Yele Bendatia ma ganduda gindiyanke mawdo darido darde mawnde lomtidi be mawbe hande der leedi meden Senegal ari wonande emission mo ganduda ma dari ko e gaynak mo dari e kala ko ganduda kulum woni e development hande der o do tele mo ganduda e ko tele Africa Club e wadi non eden gandi Abou Yele Bendatia kala ko wirina o gaynak e dum jogori ko feñ kala ko ganduda majji no gaynak jogori ko feñ kala ko ganduda bidde gaynak o mo sohluno dum e gorko mudum e ibdi gaynak e holko woni fandar e holto jidden gaynak yotto dum woni emission mo ganduda ko jibinam e ka Abou Yele Bendatia jogori wadande en ganduda ma haba majje e ba addo ko ganduda ko dum woni final e development dum non Ahmed Souadou so teddugal Allah e kessal mudum e maada bandigaabe funnaage hirnaage rewo e worgo on nani diido ko ngudi cenidi so Allah wala no jabi inshallah no bandigaabe men so sobe jaajaabe libi be dende be camera be bandigaabe biat ni sa tay won ko hebi sudade e basen ne e le bodo be dacceta Ousmane Moussa Sall Sangoura bandigaabe funnaage hirnaage rewo e worgo yeboobe Africa Pular TV e windarande fof ene mettema hakki assalamu alaykum Ousmane Moussa Sall Sangouran eden gandi bandigaabe be do warbe yontabe joodi be do hel goto fof so tayi tan gebi kongol cigale ngel ciata e suuno dum non ciarno haa dum ngodi haa no kodda samanaabe ko faya ko ko holko biida e ko addi fof ko samin de kulaade e ngal ko waawdi dum do waaw ko ko kese ko dum waaw ko Ousmane Moussa Sall Sangouran ala sikki dum baam ko tergal e leydi jorof ne andu jorof e waawbe jorof so tayi joodi ay jonne
hollide wonko kewata jamu wana ko kewata ko ko jogori kewtoode ko dum kewata on saudi ha meden mi yoro mi dum suwa do to kado gedal e der lobbu holare needi e patte parol ganda mi patte parol do ko sen amin yaay ndedo jondi o do alti garo jam so alti ki cikka mi kala jogi nofu jogi do meedi do tawda ka gayna ko do gayna pullo gawo demo jamo alti os alti on fo jagale radio ji mo kala kala ngamda ko edo so jodi ma hande on gandi jogi men ko gongo so ko to fof dem gal mi yumta ina yona message en da adon allo dum non abu yerpen da chama da hande no mawlam sayla musa musa say sangal no wi ni min ni fin radio ji amen ni dum bi ni tele ji amen min muri sababu ne palato na tudo wote wono palato ina wodi ko no palato ngeto wayo do fe ta amen do kala wela amen ko ngayna tindinde e hollude majji hollude jawdi haara hollude jawdi loroto antal way andit amen dum non netono afrika pulaago si ko tawi wadi on tubim abu er pen jam so tawi cite won ko buri to buri heenye bedna mi mo do gaddo non bendigaabe fundange hernange rewa wardo on nani dido halaluuji lobbi hommide koy kesde so allah allah ma jabi inshallah nabi inshallah ko 16h ha 17h manan waktu sappo e jeego bi nyalawma so tawi heedi ha waktu sappo e jeedi bi 16h 17h takusan ko don tigi kawraten don africa plat tv taworon bada atay bilanana warga bila sugar e nek saluuji modon e wontuma mamin gardan mon ko mi tigi ko ina fata ngadina do ngala do pitali modon kon jaara.